Baabu 82 ka Riyadu Salihina, hassu sultan, ko fii yamirgol laamu ngun, wa gayri, e tanaa laamu ngun e yimɓe hedditiiɓe ɓen, ala ittikhadi, e dow jogagol wazirin salihin, ministirjo moƴƴo, bi maana adjointjo kelɗuɗo, hara so fokkiti faljude on ɗon faljitay mo, maa so alaa ɗon on ɗon okippoto, hara na wi'ugol ko kañum tun laamoto, maa ɗum pooɗugol ɓanna mo tawata wonaa salihin, wonaa moƴƴuɗo, fii tun ko ɓe giɗaale, maa ko ɓe musidal, maa ko ɓe relation. Wa tahdhirihim, e rentingol ɓe kamɓe laamu ngu, min qurana'i su'i, e wondugol wondiɗɗo bonɗo, wal qubuli minhum, e jaɓangol ɓe en peheeji maɓɓe ɗin. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, al akhillau, ay njaatigi ɓe, yawma idin, nde ñande, ñande darngal, tawɓe ko weldunooɓe hara wonaa ko haani, ba'dun, yoga e maɓɓe, li ba'din, wonande yoga, aduwwun, ko ayray, illa al muttaqina, si wonaa hara ko hulooɓe Allah, weldunooɓe e hoore kulol Allah. Ayi. An Abi Sa'id wa Abi Hurayra radiyallahu anhuma, anna Rasulallahi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, ma ba'atha Allahu, Allahu on nelaali min nabiyin, immorde e annabaajo o, wala istakhlafahu, lontinaali min khalifatin, e lontinaaɗo o, illa kanat lahu, so wonaa laatanto mo, bitanatani, ko ɗum woni, e ndernderji ɗiɗi. Bitan, ɓerɗe ɗiɗi woni ko faandaa, kono naa ɓerɗe ɗiɗi. De alegoy ko yamirayɗi ɗiɗi. Ta'muru bitanatun, ndeya e ndernderre, ta'muruhu, yamira mo bil ma'rufi, ko moƴƴi, wa tahudduhu, nde lerɗina mo alayhi, kon ko moƴƴi ɗon. Wa bitanatun, e ko membre gouvernement ɓen ko faandaa, ministre ɓe. Wa bitanatun, oya ministre, ta'muruhu, yamira mo bi sharri, bone, wa tahudduhu, o yamira mo, o lerɗina mo alayhi, hoore bone on. Wal ma'sumu, ay ɗon non, ko daɗi, man asama Allahu, ko on mo Allah danndi, ko on woni daɗuɗo ɗon, yo Allah danndu en. Amin. Rawahu al-Bukhari. Wa an Aishata radiyallahu anhuma qalat, o wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, idha arada Allahu, si Allah faalanaama, bil amiri, lanɗo lamminaaɗo, khayran, ko moƴƴi, ja'ala lahu, o waɗanay mo, wazira sidiqin, ministirjo goongoowo, woloowo goonga, adjointjo kelɗuɗo. In nasiya, hara si o yejjiti, dhakkara, on ɗon annditinay mo. Wa in dhakara, si o annditi, a'anahu, oya wallitoto mo e hoore ko o annditi kon. Wa idha arada bihi, si o faandaama e sabu mum, ghayra dhalika, ko hinaa ɗum, ja'ala lahu, waɗanay mo, wa idha arada bihi, si Allah faalanaama lanɗo, ghayra dhalika, ko hinaa ɗum ɗon, bi maana ko hinaa moƴƴere, kono haray Allah waɗata, ja'ala lahu, Allah waɗanay mo wazira su'in, ministirjo bonɗo, adjointjo bonɗo. In nasiya, so tawi woni o yejjiti, lam yudhakkirhu, o anndintintaa mo. Wa in dhakara, so tawi o annditanii hoore makko, lam yu'inhu, oya wallataa mo. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyidin, e nder tuugorde kelɗunde, ala sharti Muslim, e dow sharti Muslim. Wallahu a'la wa a'lam.